weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuca to ganki to wuuro djiby alpha to seyyena wuuro mawlo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mama sileyba to moderna ha to galle makko sama sa to killinkara ka heeɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno ahmadou tijane ba to madina gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mouhtar wul ndiaye hoorejo jagode guenni mauritanie tawtede jillu mum toon to émirat arabe uni to abou dhabi o wawi yettoyade tigui e juuroyade hono mesouda wula boul hayri gardiɗo landa wiyeteka app woni alliance populaire progressiste gonɗo toon e oɗo saaha kala tawi koye saaha koye fannu safaruji to leydi mauritanie ha joni laana ndiyam tawi ko majjinoka umminoka naftorne fayi Nouadhibou majjinoka guila aljuma e saaha ƴiwonde yadnude hendu laana ka yitama kay gonɗo e laana ka ene sellini hisi ene yiya jaam to leydi sénégal laamu leydi sénégal holliri tigui wonde oɗo année scolaire woni hitande hikka nde kay à partir de hitande hikka nde kay ko fate janggoɓe école aji kala ko fate téléphone kay ko interdit e nder école aji e nder collège ha e lycée public e privé kala to leydi sénégal ha joni laamu leydi sénégal walla leydi sénégal ɓe neldi IGE woni tigui inspection générale d' état yo ya tigui to mairie de Dakar sunnoyo kay ko fate gardi walla gestion Barthélémy Dias e saaha o ardino mairie ndi to leydi Mali révision liste uji woni chartugol liste uji électoral annuel moɓe kewi wadde kala hitande 2025 nde noon ɓe kolliri fuddoto ko ñande 1er lewru octobre dartondu ha capantati e goho lewru décembre kedde afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Équateur mbiyan to leydi Pakistan to leydi Mexique to leydi Ukraine ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino balwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawno ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawno ɓen rewɓe wonduɓe gorko seeɗani gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen ustaraɓe gora ko yawɓe yitade koye men jippiɓe leecce kala wonduɓe prostate e fiɗaɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani wonduɓe koyɗe musoje keejeji musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fonno kala so tawi on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mo andino dendagal killiɗen makko e oɗo saaha mo tawe to Dakar omo tawe to leydi France to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to leydi Sénégal to Dakar ene tawi ɗon seeɓi miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia numéro mbatta 77 358 mbatta 77 537 79 28
ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe base makko mbiɗen tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala numéro makko téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ene tawe ɗon ɓiyi ko numéro mum ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. neɗɗo jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui karƴal jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musa gay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janngan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas ɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi kabaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Kaali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon hono diɗɗal cifti e daari e gardagol hono Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo lollirde Demba Babaɓe wondude e Kaali Abouba e Amadou Diarra Ndiaye emina foof emin denta emin jetta emin jaara emin duwono dendagal bandiraɓe kala guila kay toon guila kay toon to ɓe jurolnaɓe ha tengti noon e jaatigue amen hono ceerno Mamoudou Diallo Sow e joom suudu muɗum hono sokhna Ramata Basam eɗen dendagal famille o kala dendagal wuuro ngo kala ɗen jetta ɗum e jaɓɓugal kay ɓe jaɓɓino en teddingal ɓe teddino en e saaha kay mo birtinɗen ɗon eɗen payi toon to Dara Halayɓe
e ko noon kadi eɗen jetta eɗen jaara eɗen nduwono hono khalifa général mo dara halayɓe hono ceerno nourou alhaji mamoudou moussa ɗi eɗen nduwonomo nde Allah junnata balɗe ɗe moƴƴina batande loowa hen cellal ha timma nde Allah rokketamo cellal makko ha timma ko noon kadi eɗen jetta eɗen jarna hono jatigui men afo galle o hono ceerno alaji nourou mo alaji mamoudou moussa ly e teddungal kay e bismago go bismide en toon en go diddino kay ti bismago go bismino diɗal cifti e daari toon to dara halayɓe en jonima en jarni dendagal dara halayɓe naaɓe kala e dendagal jorlnaɓe kala debbo hen e gorko mawɗo e suka foof en jetti ɗumen en jarni habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie Podor to leydi Mauritanie hono bureau comité régional tawi ko d'urgence région de Guidimaga ɓe joɗinoma batu mabɓe ñande aset kikiɗe o to Sehil Babi batu ngu jooɗi koto Sehil Babi ƴewde kay peeje poɗɗe ƴettede kay ko ɓuuri yawde yaccade ko fati kay e ƴergol maayo ngo taskede tigui wonde oɗo saaha joni maayo ngo e ilam ɗam ne ƴeera no fewi kay nadde e nder nder guure e nadde nder guure woni taw ko maayo fleuve du Sénégal monte maayo muntugol maayo ngo noon yettima tigui niveau mum ɓenni niveau mum saabu kay oɗo saaha joni ɓe jettima 10,3 métre ɗum noon ɓurti kay sey critique podanoɗo kay wonno mujibu batu ngu noon ko ƴewti ko ƴettidde kay ko ƴewde kay hol peeje kay poɗɗe ƴettede taw ko peeje ɓurɗe yawde ɓurɗe jeeyi heññorede poɗɗe ƴettede kay e kadi wattude hakkillaji mum hakkille mum e ƴergol maayo ngo noon yettima kay e oɗo saaha joni cordon de sable woni tigui tule ceene mawɗe kay kennoɗe hakkude wuuro e maayo e wayno tigui oɗo saaha joni maayo ngo yettima ɗe ɗon cordon de sable wuuro Ngaabu e oɗo saaha joni wuuro Ngaabu ngo koko fuɗɗi fayde no fewi ɓe kolliri noon kadi wonde situation kay e oɗo saaha joni e sous contrôle kamɓe joɗinoɓe batu ngu kadi laamu ngu kay ɓe kolliri noon ƴetti peeje ɓutte no fewi kay so tawi yoleru ari kay ne wawa fabori ɓen tawateɓe nder ɗiɗon nokkuji ko ɓuuri yawde e yaccade ine tawtora batu ngu noon hono gouverneur mo Guidimaga wondude préfet mo Sehil Babi wondude cukko radio région de Guidimaga hono biyeteɗo Wali Boubou Haydara wondude maire commune mo Sehil Babi biyeteɗo Oumar Hamadi Ba wondude autorité ji militaire e civil e autorité militaire e sécuritaire hewɓe kay mbawi tawtorede nguɗon batu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aseta ɓennuɗo ɗo dépôt tawi ko dépôt baɗɗo tentire woni tigui baɗɗo tenti baɗɗo goobo e oɗo e nder Nouakchott dépôt sumino cumo kulɓinigo no fewi to legal sebha e nder Nouakchott jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe e nder leydi o holliri tigui e nder hello makko Facebook wonde kay e nder cumo he hay goto gañaki hen hay goto mayani hen koni koɓe faabu noon mbawi nottitade hen woni pompier en mbawi nottitade hen ko ɓuuri yawde hen e yaccade ɓe mbawi ñippude cumo ngu kay hadde lewlewlu ndu yettade e galleji hoddiɓe kanko noon kanko ministre o noon hono Ahmed Wul Mohamed Limina o yettima nokku cumɗo o kay nokki yettima nokku cumɗo o alata hanki o yettima o nokku arani goto noon omo arde sete timmuɗo e nder sete ɓe arde ɓe noon ene tawe hen jagoggal kalfinagal ko fate tarini biteɗo Masouda Mintou Baham dépôt o noon ko produit mbiɗen tawi ko produit goobo ko gobirte ko kañum tigui wonno e dépôt on produit noon ɓe kolleri ko produit jawɗo sumde no fewi kadi ko très toxique woni tigui so neɗɗo sumi fofago mum ɗum ɗon cumo mum fofde ɗum curki muɗum ko hunde waddore ñaw ko toxique no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhtar Wul Diaye kañum woni hoorejo jagode laamu gendi Mauritanie tawateɗo ɗo saaha jillu mum to toon to Abou Dhabi woni to Émirats Arabes Unis o yettima aleda hanki o to jippudu Massoudou Boulkhayri gardiɗo landa wiyete ko APP woni alliance populaire progressiste tawi tigui nayimo toon ko faadi safaruji kanko Mouhtar Wul Diaye noon o yettima toon arde juurade Massoudou Boulkhayri namdade kadi no wadde cellal e sembitinde ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to babaɓe commune de babaɓe gardugol maire commune o hono Ba Abdoulaye Mamadou ɓuuɗo lellidde Bélé Ba ɓe juɓɓini aleda hanki o ɓe juɓɓini meeting tawi ko meeting molanteɗo Allah e nder wuuro babaɓe ngo ɓesgu commune babaɓe kala no dijoɗno e guure takkillum e commune aji kewɗi mbawi tigui notitade mbawi les élus locaux mbawi tigui diwan o kala mbawi notitade hen ɓe mbawi tigui ɓe gaari e keewal kadi ɓe gaari e pewala meeting o noon ko meeting de
clôture activité ji des vacances moɓe juɓɓinno e nder vacances uji hikka ɗi tawi kadi e nder ɗin activité ji tawi hen ko wiyete caravane de santé e peccirgol ko fate arkillaji tawi ko moustiquaire uji imprégné wondude peccirgol ko fate équipement wonande association ngaji guure taariɗe babaɓe kay tawateɗe nder commune en tawi ko matériel ko fati e sport ɓe mbawi hebde e nder hen kadi yuɓɓinnoma ko wiyete coupe du maire noon final mum fettuno ko ñande aljuma o tawi on final hawru noon ko équipe mo hawruno tigui ko e hawruno on ko nante ko équipe tigui mo wullira équipe mo tigui mo on final noon hawruno tigui ko gollere haare gollere wuuro nayyi kañuma nawno tigui nden kuɓeli tawi ko coupe du maire ñalawma hanki o noon mbiɗen alada hanki kiɗe hanki ko meetinga molanteɗo Allah woni ko yuɓɓina toon yimɓe hewɓe mbawi notitade hen guila e ministre uji ha e maire uji ha e kay hewɓe mbawi notitade hen ene jiiye hen noon hono Niang Mamadou ko noon kadi ministre Ahmadou Tidiane Thiam délégation ngaji kewɗi mbawi arde tawtorede oɗon meeting toon to babaɓe ñalawma hande one woni altine hande on ɗamina tigui woni final tawi ko final coupe du maire ɗum noon yuɓɓinte ko toon to wuuro babaɓe ha joni kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen ñande aljuma ñande jamma aljuma ɓennuɗo e saaha kay e saaha ƴiwonde mawde ardunode kay e kineɗi kulɓiniɗi no fewi bateau goto tawi ko bateau lana ndiyam jolluno ka neɗɗo goto kay ummino ka Nouakchott ene yaɓani toon to Nouadhibou kan lana noon ka majjino mele woni ko wiyete porté disparu laaɗe ɗe noon koɗe ɗiɗi gonno ɓe gonno koye convoi ɓe ummoruno ko Nouakchott ɓe payi toon to Nouadhibou hendu ndu noon e kewgol hendu ndu e ƴewonde wawi tigui serdudeɓe nden ɓe cetti noon hen lana gota kay wawi yaade tawi tigui ha ko carburant mum gasi ha laaɓi ha heeɓi ko wiyete panne sèche woni gira carburant ha laaɓi lana ka heddi e bawɗe Allah ko tigui ko ben peƴƴe nawataka kadi gonnoɗo e lana ka o ala téléphone o ala GPS ala kala ko wawi fabade hoore makko koye heddi tigui e bawɗe Allah ha bateau koye tawi ko bateau pêche goto kañuma soynima wawi fabade fayide makko kay fabademo o yitama noon omo selli ko alata hanki o yiita omo selli omo hiisi kadi haydara o wondani ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde o holliri tigui à partir de uddugol école aji hitande hikka nde 2025 2026 wonde kay hutorade téléphone ɓen élève aji guila kay élève aji école aji tokosi ha fayi collège lycée kala wonande noon école aji publique woni école aji laamu e école aji privé kala hutorade téléphone ko interdit e nder ɗiɗon école aji saabi ɗum noon ko teskama tigui élève aji hewɗi kewɗi kay e saaha jangde hay ɓen hen ni ko ha saaha e nder couruji ne gona e nder téléphone aji tawi ha tengti noon e ɗiɗo téléphone aji biyeteɗi écran tawi ɓe mbaɗa manipulé téléphone aji mabɓe ko ɗum laamu ngu yiɗi noon sabade kay hay ɗum so laamu ngu saabi noon ha laamu ngu yiɗi hadde wadde interdit utilisé hutorade ɗiɗon téléphone aji e nder école aji ɗi kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e dow lawol ummade Dara faade Touba ko accident musɗo waɗi toon aleda hanki o tolno wuuro wiyetego Touba Boustana e nder commune mo Diyali département mo Linguère ko mini kara mo hinde Cheikhou Chérif matricule makko ko AA 37 3PX umminode kay Matam ene tinini Dakar kañum ferɓodiri e auto goɗɗo mo hinde Allo Dakar matricule mum ko AA 056 AP en ngal perɓodiral noon e dara perɓodiral he noon debbo goto mo duuɓi capanɗe tati wasi hen fittadu mum waɗi kadi sappo e jeenayo neɗɗo waɗɓe barmuɓe hen goski noon e barmuɓe kala gartirama toon to juuɗe safrindu Dara Salam to Dara caggal accident noon yimɓe Touba Boustana jalti tigui e kewal hollirde metti mumen e namdade laamu ngu kay nde ɓe afante ko ɓuuri yawde e yaccade ko wiyete dodan walla ɓe ne mbiya gendarme couché e dow laaɓi ɗi ha tengti noon e tolno wuuro ngo foof noon ko pour ustude accident ji e nder diwan noon ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sofreɓe dognoɓe taxi ji e nder commune mo Kaolack wonɓe kay wondude e population Sara Diama Guen kala ɓe juɓɓini alada hande alada hankinogas go lewru septembre seppota ko seppo jaam yamigo hollirde kay mette mabɓe e bongol laaɓi ɗi kay oɗo saaha joni ɓe kolliri otoji mabɓe kala taxi ji mabɓe kala paani noon laaɓi ɗi ne waɗi gasɗe ne waɗi jolɓiti kadi goudrongaji kewɗi ko bondi ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu kay ne fewniti laaɓi ɗi ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon kala ñalawma eɓe jooɓa taxe uji ɗina taxe uji noon fatuno kay ko fewde kalfidade fewdude nde fewnidde laabi kono laabi ɗi mbaɗaka barke noon ɓe kolliri tigui ha tengti noon e
lawol hakkunde to wiite kibbel e tali mairie ñakka ɗum noon lawol ngol koko boni no feewi ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon ñande kala eɓe joɓa ɗiɗon taxe uji kono lawol ngol ha ɗo kay haydara ala ko fewnita e maggol ɓe kolliri noon ngoɗo seppo jaam yamimingo kay so tawi laamu ngu nanani tigui erango mabɓe kay e ngoɗo seppo jaam yamimingo waɗi mabɓe ummono seppoji goɗɗi tawi ko ɓurɗi wulde jaw ha laamu ngu kay ummono fewnide ɗiɗon laabi ha joni habaruji men ɗemgal pular so nummima to leydi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal jen ha to Madina Gounass jabboɗen ko musidɗo men Ama Samba Lo a salminama. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anduɗinma Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro tittungo Madina Gounass région mo Kolda e diwon mo kala mbaɗi ziyara mawɗo ziyara pottam lamon e ñalawma hanki o ɗo tittungo Madina Gounass ɗo ceerno Jaam Tidiane Ba haalima tittude Madina Gounass Kolda ɗon ha Guirer Bokara ha Bangeeri e diwan kala ɓe ngari gargol moƴƴuɗo gargol timmugol tawa kala machallah ɓe kodiri hikka nde ɓe gardi ñalawma hanki o ni fodde 249 neɗɗo wowani waade ni ɓe kodiri tan no feewi ɓe kodiri kala poɗɗo adde ziyara ɗo e nder wuuro tittugo Madina Gounass kamɓe Kolda naaɓe ɓe potani hedde caggal saabu ceerno Khalifa en hannde kañum horum ko ɗon e région Kolda yi aduna tan 1936 woniriɓe weltare ceerno wawi namdade ɓe dendagal bandiraɓe wonɓe kala yoɓe gondir toon ndeɓe gurdi toon kanko kolli hen weltama no fewi eɓe celli eɓe jaam eɓe keesi sowona tan kala sa yewnirde ceerno yiide ceerno kamɓe kala ɓe ndenda ɓe ngara mbiye ceerno ɗum saabi fodde yimɓe jeeya kamɓe on saaha ñalawma hanke o mbawi nanggude lawol ceerno Tijani nangui lawol ngol ceerno rokkiɓe kamɓen kadi ɓe beltima ɓe ittirima hano hannirta ni e jokkodiraɓe kamɓe ardiɓe ɓe kondiri machallah ɗum ɗo kala hitande ma waɗa kono kadi kala hitande koko ɓeydoto so Allahu lamɗo saabu ziyara ko ɓeydade firti kamɓe fof noon ɓe kolli wiyataɓe no fewi ceerno mbawi rokkude ɓe duwaw kadi ɗacciriɓe ɓe mbawi joftede hanki toon to Kolda jon kadi Ghali Abouba wuuro men ene wiye Houdallahi eɗen gandi ngon wuuro woni koye diwan Raneru ko ceerno ñum Sowy Ba sinci ɗum sa 1962 1962 wadde Khalifa o hono ceerno Adama mo ceerno Hassane Houdallahi e délégation timmude guila ñalawma heccanki ha oɗo saaha eɓen ɗo e wuttude ngo Madina Gounass arde yidde ceerno saminde ceerno e jokkude mum enɗam woni weltare no fewi eɓen ɗo oɗo saaha ko ceerno nanguiɓe ɗo hande ceerno ɗaccirɓe kala bawtotira toon to Houdallahi ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe annudinma Ghali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi sen numima toon to Madina Gounass gartaten ko ha toon to Dakar biteɗo Ndiogu Bari Sow ko homme d'affaires Sénégal naji woni joom ngaalu ko kanko tigui tawi compte makko bancaire e numéro makko téléphone kala ene waɗa piraté waɗa boniɓe ɓe mbawi tirade kay haaɓe wiide compte makko ha laaɓi ceera kanko noon ɓe tiri kalis o ha laaɓi ceera e saaha kay o yinno yaade tiroyade kalis makko nden tigui o composé numéro ko walla tigui somme o yiiɗi yaltinde o ko ɗon tigui ɓe kolirimo on halis ala e compte makko o ƴewti noon o tawi compte ɗe heddi hen ko 7054 francs CFA ko ɗum heddi hen o holliri noon kanko noon nde o sakkiti kay yurritade walla versude e compte makko ɗe omo wanɗino hen kene ɓuura 41 million tawi ko francs CFA e nder waktuji kene ɓuura 41 tawi ko million francs CFA ko ɗum woni ko wonno e nder compte makko e nder waktuji 72 woni 72 e nder 72 walla mbe nder balle tati tawi ɗum siɓama ha laaɓi ceera o holliri o yitino déposé kay ko chèque on chèque noon ko 26 million caggal ɗum kadi o déposé tawi ko haalisa ɗoraɗe sappo e nayyi woni 14 millions 999 mille 800 woni tigui sappo e joyyi million manqude seeɗa o ɗi o tawi ɗum ko cash ɗum woni ko déposé e compte makko foof noon hawra 49 million pawdi seeɗa nden noon o ari tirade haalis o heeɓi message kay wonde haalis mo yiiɗi tirade o ɗum ala e nder compte makko nden o waɗi consulté no waɗi relevé bancaire makko o tawi heddi toon ko 7054 francs o holliri noon e holli on chèque kadi hollirama kadi relevé o hollirimo wonde kay ñande sappo e ɗiɗi ha fayi sappo e joyyi lewru septembre fodde sappo e jeenayyi opération retraite tawi ko fraude lesa waɗama e nder compte makko arda keeruji ɗi akkirino noon iɗi tigui wadde ko contrôle
numéro makko téléphone ko on tigi ɓe yiɗi blogde nden ɓe contrôler numéro makko téléphone ɓe contrôler numéro o holliri noon nden o yiɗi noddude e téléphone makko o tonki tigi numéro o yo ya o ñifi téléphone o ha laaɓi o waɗi ɗum redémarré o huɓɓi ko même chose o ronki kadi yoya ko ɗon noon o fedditi kay yaade kay teki udditede artirede sim o tawa tigi ko sim makko o hutoro o artira numéro o waɗi noon kadi holliri haydara ala ko gasi caggal ɗum noon o udiri numéro goɗɗo tawi ko compte ke o udiri numéro goɗɗo numéro mo hutortono noon on numéro ene jokkodiri tigi e compte ene singodiri kay e compte makko tawi ko compte makko bancaire ko on numéro kadi o heewi kala saaha tirorade compte makko bancaire o waɗa tigi o wandi ɗum e wef makko walla orange monnaie ko on numéro noon ɓe mbawi hutorade ɓe bloki ɗum kay haɓe mbawi tirade siggade makko haalisaji kewɗi no fewi kanko jogu bari sono noon o yeehi ha toon to digga o portoyi toon plainte tawi ko contre x caggal ɗum noon boñmo CBA o wondude e Sonatel kala kolliri wonde oɗo pirate baɗaɗo compte makko kay wona wuyɓeɓe tan ene jogui kay complicité bomo baddi e yimɓe wonɓe oɗo saaha joni enquête jaajo udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Barthélémy Dias gonɗoɗo maire mo Dakar mo lefol mairiyagal filtono tigui e balabe mum e oɗo saaha joni kadi caɗele goɗɗe woni ko jogori yillademo kanko Barthélémy Dias noon gonɗoɗo maire o e oɗo saaha joni laamu ngu ne wayno neldi kay ko wiyete IGE woni tigui inspection générale d'état neldama toon noon yo ya tigui sunnoyo e saaha kay kon sunnoyo kay ko fati gestion makko mairie ndi e saaha o halfinano mairie ndi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen en kaaline kabaruji men balɗe ɓennude oɗo suko debbo goto gonnoɗo e téléphone haala e téléphone mum 3e étage to leggal bitegal mixa ko toon o teɓɓitno o yene leydi gila nden noon ɓe hen ne mbiyanno ko duñaɗo ɓe ne mbiya yataw o yiɗano wattade ɓe kadi ne mbiya yataw kay o wonano teɓɓitiɗo tan enquête o noon holliri ha laaɓi enquête o kay tawama tigui ko kanko kay yinno wattade saabu ko e saaha o wonɗo e haalde e téléphone makko omo haalda e maygal makko woni koɓe mbiyata petit copain makko mo haalda e mum walla petit ami makko mo haaldanno ko on tigui holliri kay wimo e nder téléphone toɓe kaldata ɗo taw tinani matani wonde hakkude men gasi ha laaɓi en certi ko ɗon tigui o heeɓi tigui mette o yiiɗi wattade ko ɗon tigui o teɓɓiti e oɗon 3e étage ko sapeur pompier noon garno ƴettuɗomo ɗon paabimo kay e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde ko ɗum saabi noon o yinno wattade kanko debbo o noon o wiye astude sehila makko o noon wiyete ko Mohamed Ema hoɗi koto legal bitegal liberté 5 ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima toon to ko addi ken ɗum mo leydi Sénégal payi tan ko ha toon to wendu bosoyaɓe noon fedde tawi ko yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e Khalid Abdoulaye Sy e gardugol sokna Aminata Guissé eɓe ɗamini yuɓɓinde kay ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum tawi tigui ko conférence molanteɗo Allah on conférence noon ɗamini tambade jamma o ko Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe mum to leydi Mauritanie délégation timmuɗo noon ma ummo gato noctol lamrugo gendi Mauritanie yaɓana toon to wendu bosoyaɓe ko ñande nogas e joyi lewru septembre gonɗen ɗum délégation ummoto gay to wendu ummoto gay to nakcoda ɓe jettoto wendu bosoyaɓe noon ko ñande kikiɗe nogas e jeegoma lewru septembre ndu gonɗen ɗum dendagal wendu bosoyanaɓe nde ko taari ɗum e dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e dendagal diaspora o kala ene bisma kadi ene ɗaɓɓa hen ballal men saabu conférence o ko goto e tambiɓe tigui guiɗɓe leñol ngol tambiɗo kay leñol ngol hono Sar Abdoulaye Sarr ko kañum ɗamini yuɓɓinde oɗon conférence kañum e yaadiɓe mum habaruji men demgal Pulaar sen mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaƴana jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o holliri tigui e nder jonde jagorɗe wonde kay ɓoyata ummono kay ɓoyata tigui o ummono ko fati ƴewtode ko fati kay e ƴewtade e memtade walla mbiyen saktude listuji mabɓe électoral moɓe kewi wadde kala hitande woni tigui révision électorale annuelle batteɗo kala hitande o holliri noon ɗum noon hitande hikka nde ɗum fuddoto ko ñande 1er lewru octobre darton ndu ha capan tati e goho lewru décembre 2025 e nder jokri leydi he kala ha to diaspora leydi hede kala cagɓe holliri ko nden tigui liste uji ɗi caktete liste uji ɗi noon ɓe kolliri ene tawe e nder temedde jeetati sappoji commune wondude e arrondissement ji jeeɗiɗi tawateɗi e nder district mo Bamako wondude capanɗe 4 e jeetati mission diplomatique consulaire uji tawateɗe wonande malinaɓe wurɓe caggal leydi
ma ɗum won kadi fartange malinaɓe kay oɗo saaha hitande hikka nde heɓɓe kay duuɓi wawde nadde wodde kay heɓɓe duuɓi vodde kay ma mbaw heɓde fartange winditade e liste uji électoral ɓe kolliri noon ɗum noon ko à partir de 1er lewru octobre ha 31 lewru décembre laamu ngu noon holiri wonde kay koko udditta plateforme tawi ko électronique on plateforme noon ko tigui ko www.ral mali mal foof ko en minuscule ma ɗum uddito kay ɗo e 1er lewru octobre ma ɗum wawi udditade taw kala jiɗɗo winditade e ɗiɗon liste ji électoral ene wawi winditade hen on plateforme kadi ne hokka neɗɗo fartange so tawi kay jiɗɗa ko waylude nokku mo votannoɗa wuuro go walla région walla leydi kala e nder plateforme he aɗa wawi wadde ɗum hano hannirta ni tawa ummaki koto gotel joɗiɗa ha joni ko leydi Mali keɗoɗen leydi Mali mawnini manditare mum tawi ko manditare jeytare hoore mum woni indépendance leydi ndi hikka no watti duuɓi 65 ko leydi ndi heeɓi manditare mum hono général Azimi Goïta kañum woni hoorejo transition laamu leydi Mali o waɗi tigui discours makko à la nation faade discours makko à la nation faade ɓesgu leydi ndi kala duwonadeɓe e jarnudeɓe hay duwonade kadi ha tengti e koninkoɓe leydi ndi darde mumen kay paydude no feewi darde rende leydi ndi o dunima dendagal koninkoɓe wasɓe pittali men e dendagal barmuɓe hen e famille mumen kala o dunima ɗumen o holliri kadi wonde kay tuggi 2020 faade oɗo saaha joni yoɓe gandu wonde armée leydi Mali ƴellitima no feewi e fannuji kala ko noon kadi o holliri e plan mabɓe moɓe mbiyata plan Dugu Kolo ɓe on plan noon wawi sabade kay ha ɓe mbawi hebde ko wiyete l'unité leydi ndi saabu kay oɗo saaha joni leydi Mali kala wonti tamande wotere saabu eɗen gandi ko adi on opération tigui kidala ko banggue mum wonno e oɗo saaha joni foof arti e jimadi laamu leydi Mali o holliri noon gueɗe paydude no feewi mbawi tigui waɗede hen ƴellita walla faggudu leydi ndi kadi o holliri tugui koɓe gaari e laamu faade oɗo saaha joni no ene faggudu ndi ƴellitima no feewi to banggue sécuritaire kadi o wayno ɗum ɓeydima no feewi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Bamako lamrugo leydi Mali woni ko keɓugal mum jabbade oɗo forum ɓe mbiyata forum l'OCI sur l'investissement en Afrique noon o idin mbadi noon hono personnel gollotoɓe to ministère affaires étrangères de la coopération de la internationale mbaɗi tigui assisté batu tawi ko par visio conférence ko fati kay e keɓugal jabbade oɗon sommet OCI noon woni organisation de coopération islamique sommet o noon joɗoto ko ñande ɗiɗi ha ñande nayyi lewru décembre 2025 to Bamako joom galluji kewɗi no kewi ma mbaw tawtorede forum o wondude ministère uji chargé des investissements wondude chef uji d' entreprise et opérateur uji économique e yimɓe banque aji e woɗɓe kala ma mbaw tawtorede oɗon sommet Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères et de la coopération mo leydi Mali o holliri tigui o holliri wonde oɗo forum ko kewɗo fayida kewɗo nafoore no feewi o wi noon ma leydi Mali darono doole mum ponno kay ha forum o waɗa e dow jaam gasa kadi e dow jaam kabaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuri men ɓuri tengtude e dongre Afrique ñalawma hannde o puɗɗoɗon ko leydi toon to Guinée Conakry to nde ene wayno ñande alatare nogasi golli wuuri sildu ujunnaje ɗiɗi e nogasi e joyyi ko woote mabɓe référendum ngam waylude wona e ɗin taw kadi ko wonande constitution mabɓe o fodde kay million ngaji jeegom piccal joyyi jalti ngam wawde kay hollurde kañumne e taw kadi oɗo woote eyi walla ala ene wayno ngol woni lawol hono garnol caggal kay nde ɓen poniyankoɓe pulli Alpha Condé wonno ko ñande joyyi lewru septembre ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ko ngol woni lawol garnol koɓe mbaɗa ɗiɗo kono woteji taw ko référendum enen sika wonde kay ko ngol lawol ma ɗum won taw ko damal auditare e wonande ko fate mabɓe e lawol hono moƴƴol Guinée Bissau to nde kañumne ko woni ni no hono caɗele on menoɗo wonde jaggoto mabɓe hono Domingos Simons Pereira o arti ɗon leydi ndi kanko noon ñande asatare taw kadi ko ɓennuɗo nde taw ko landa makko PUGC wawi wono toɗɗademo ko yo won ƴamowo taw ko ardade kay e leydi ndi wonde kay wuuteji mbaɗe mbaɗa ko nogas e tati lewru novembre ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon o dañima on fodde capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi piccal tati e nder temedere wonande terɗe landaka ngam wiidemo ko on o toɗɗi ngam yo won wawɗo kadi sippirde e on gardiɗo hono leydi Oumar Sissoko Ambalo ngam so tawi wuuteji mbaɗe paaɗi
am wawa kay wonde kay taw ko mbir matde wonande kay landa ka do ko RDC Congo non ena wayno de tonne ko gouvernement o do sa am jigi won cadele mawdo ko fati kay e nguura tawno wonde nguura mabbe en sattino feewi dum wadi o do suka hono debbo e ma won hono balde sappo taw kay de wi ko nande e cefrirde didi ngam dum ngal yidde kadi wawde kadi safrade ko ɗon ɗo ɓe cellimo halko saabi ɗum noon ko wasdemo jogade wona ɗen koppereje ngam wawde kadi kono safrude noon so tawi wonde ala koppereje wona ɗen ɗin kadi cafrodde a wawata kadi kono safrade no fewi ɗum noon e oɗo saaha leydi ndi nde tawno woni koye guerre woni koye caɗele mawɗe andini kadi leydi ndi e oɗo saaha e wasde ɗumen kadi hewde wona ɗen koppereje ha ngam yimɓeɓe mbawa kono jirade no koye mumen adini kay no mbiɗen ni e oɗo soko debbo jogiiɗo caɗele hono safara e basde ɗum safrade e ɗeɗo cafre ɗe Ghali Abouba ko ɗum no de tonguɗen habuji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wona koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarr ɗo ngamna weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK 8 noktot ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Hamidou Bal to Arafat ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jabiri koto leydi Équateur puɗɗoɗen e nder kaso goto taweteɗo to Équateur ko sokannoɓe woni prisonnier ji e nder kaso on e nder kaso noon sokaɓe mbaɗi toon ko pelle ɗen pelle noon woni gawuji ɗin gawuji noon tawi ko gawuji rival kamɓe mbawi tigui felɓodirde toon pewɓodiral musgal no fewi e nder pelɓodiral noon sappo e nayo neɗɗo wasi hen pittali mumen hen sappo e tata ko prisonnier ji mbatto sappo e nayo o ko goto e renanoɓe woni gardien ji kaso o tawi ko gonnoɗo e wonde hakkude mabɓe sewnudeɓe kañumne wasi hen pittali mum foti he foof hawri sappo e nayo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen koye nder prison noon koye nder prison wuuro wiyetego Massala ɗum koye nder ɗum koye nder on prison waɗi kadi sappo e nayo woɗɓe ganiɓe hen hewɓe kadi keeɓino fartange dogde yaltude kaso taw ko prisonnier ji e nder ɓen dogɓe noon hen sappo e tato ɓen mbiyama teɓa gartirama e nder niɓuru koto leydi Pakistan paɗena police mo Pakistan holliri altine hande o nogas hande o nogas tati civil mbarama e bombardement kay mbaɗaɗo e nder région tawi ko région Sara Kerol hakkude mabɓe e leydi hoddinde mabɓe ɓe kolli noon ko avion kañum tigui toɓɓuno galleji nayyi ɗina galleji noon ɓe joore mum bomboje ɓe kalani noon hol kay waɗɓe oɗon bombardement e nder on diwan noon teska tigui ne tawe hen ne heewi e nder ngal ɗon leggal ɓen tawi ko jeeyaɓe taliban Pakistan ko leydi Mexique paɗen attaque tawi ko jangu armé waɗi aleda hankino gasi go lewru septembre e nder état mo mexicain yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men pelɓodiral noon ngali pelɓodiral ngal noon waɗi ko ñande jamma A7 e nder jeere woni tigui site commercial goto to wuuro witego Zikmas koto leydi Ukraine paɗen armé leydi Russie joori bomboje mum e pettoje mum e nder région biteɗo Zaporozhye le wuuro Zaporozhye ko famɗi kala yimɓe tato mbasi hen pittari men waɗi kadi yimɓe barmuɓe hen hewɓe no fewi koto dowlaji tedduɗe Amérique paɗen dowlaji tedduɗe Amérique holliri mette mum no fewi faade ɗeɗo leyɗele kay kollirde kay wonde koko keptinta wonde koko jotto hande ɗe keptina ko fati e godagu e leydi Palestine woni reconnaissance l'état Palestine dowlaji tedduɗe Amérique noon kañum ko kañum tigui wambi leydi Israël ko allié principal kay wonande leydi Israël ɓe kolliri noon wonde de kamɓe ɓe jaadani e ngoɗon miijo ɓe jaadani kamɓe kolliri noon wonde kay eɓe kesɗen kadi ha joni waddeɓe kay allié e succende leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba to Madina Gounass wuuro teddum ko Alassane ko Alam Samba Lo so tawi ko roɓi ɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodji ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on